moɗon bandiraɓe on calminama moni foof inde mum e yettode muɗum ko télévision mo Aïdes TV ari waɗande on ko heewi waɗande on oɗon gandi ñande hen won équipe men mo nelɗen to Djoum gam tawtoriyede ensemble général mo Fouta développement Aïssa Diallo jeeyano ko yaaɓeɓe Aïssa Diallo bisimilla ma calmina e bandiraɓe bismillahi rahmani rahim mi salmini yeɓoɓe Aïdes TV mi salmini kadi bandiraɓe men wonɓe to Djoum donde Masinator en calmini kadi Fouta ɓamtare najo to wawi wonde enon woniri foof en mbi tigui rigui ko jeeyanomi koye yanoɓe to Djoum donde Masinator gam tigui rigui wadde Fouta ɓamtare AG mabɓe kadi e sosde bureau mabɓe ɓe cosi ɗum no hannirta ni en fotirta ni eyyi mawɗo men Aïssa Diallo caggal no calminɗa bandiraɓe paɗen koye ñalawma rewɓe mbaɗa andi ñalawma rewɓe so haalama en tant que ka debbo mo ƴeewi foof on jour kam yi Aïssa Diallo yiyatako eyyi mi yiyatako mi mematako saabu mi yeehi ha mbimi wonde o babalas joguiɗo caméra o so tawi ko tampude o fawmi mbiɗa wawi tottude yimɓe micro o tigui rigui mi wawa jaggude caméra o machallah ñalawma rewɓe o yaari no foti yarude ni kadi yimɓe fof beltima hen beytima hen kadi baniraɓe meɗen warɓe ɓe ɗaccani meɗen jeeweɗen ɓe dardima meɗen katoki machallah rewɓe Fouta Dev ko tinniɓe eyyi Aïssa Diallo won jewte baɗenoɗo toon aɗa wawi artande en e jewte he jewte mbaɗama hen jewte baɗɗe fayida yewtere adande noon wonno ko dabiyankagal debbo walla rewɓe eyyi fat dabiyankagal kam ko woni dabiyankagal aɗa mino kami huɓonde binde walla mi anda no wiite ni kan juddu jeeri kadi wat feere jangga ɗemgal ma beele sa yi hunde mbawa teppitade tigui rigui dabiyanke ko bawɗo debbo daro ardo waɗa hunde ha gollina rewɓe wonɓe caggal mum fof firti ko bawɗo ardade ne keewi tan nande min komi gardiɗo kono gardiɗo ene foti wonno foti siforade jallitare ene foti wonde hen eyyi kadi on foti wonde ni bellitiɗo ene foti wonde jangguɗo ene foti wonde ni kadi coftuɗo eyyi sa ardima yimɓe ɓe a jibinani ɓe a nehani ɓe a needaki firti ko ɗum ɗon foof so rendi e neɗɗo noon ha wawi ardade wawima gollade hunde ha gollina kadi wonɓe caggal mum ɓe ko ɗum rendata wiye oɗo woni dabiyanke no hannirta ni no fotirta ni nde tawno wiya ko ñalawma rewɓe mawɗo ñang wawi tigui rigui haalande yimɓe hol nafoore dabiyanke kadi o towi kadi noon rewɓe fuutankoɓe ko dabiyankoɓe eyyi heddoto ko ɓe peranaka laabi ɗi tan kankone machallah yewtere makko waɗi fayida rewɓe kadi dañi hen tigui rigui gandal kadi waɗi ñebre Aïssa Diallo ko noon tigui joni noon en mbiyat régie o yo rokku men élément o bismillahi rahmani rahim qul huwallahu ahadun illahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad bismillahi rahmani rahim qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ما كان ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من السهر والنسيان أو تحريف كلمة عن موضعها أو تغيير أمر أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزلته أو ريب أو شك أو تعجيز عند تلاوته أو قراءة أو سيد القرآن أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير صيام أو
والكمال والمهذب من كل الإلحاد فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تؤاخذنا يا مولانا وارزقنا فضلا من دلانا فضلا من دعاه مؤليا هكه بعد الآباء والقلب واللسان ربنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان ولا تفتن لنا في الشر والشقاء والضلالة والطغيان ونبهنا قبل المنام أنه بالغفلة والكسلان منا من عذاب القبر من دعاء المنكر والنكير ومن الدين بيض وجوهنا يوم البعث وأعتق رقابنا من النيران ويمن الكتاب ختامنا ويهدي ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على الصراط وأسكننا في وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأسكننا بهداية يا ديان استجب دعانا بحق التوحيد والإنجيل والزبور والقرآن بنا جميع ما تعلمت به في السر والإعلام آمين فضلك واسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن اللهم صل على سيدنا صاحبي آمين آمين وهندم آمين rewɓe wona ñalawma goto tan kandi ñalawma rewɓe kandi ko ñalɗi temeɗɗe tati e capanɗe jeegom e joyyi ɗum woni hitande hurde hitande nde foof ene fonno wonde hitande rewɓe saabu importance rewɓe hay goto humpaka ɗum eɗen ñaagui Allah rewɓe ummiɓe e jogli kewɗi e nder reedu Fouta arɓe hawridde ɗo ene e jum e oɗo ñalawma arɓe hollidde holko liggoto to batti mbayludi ko iwe ndema ko iwe gaynaka ko iwe awo ko iwe leɗɗe ɓesnoje ko iwe leɗɗe ladde ɓen fof gari ɗo waɗoɓe bagueji e liggotoɓe fannuji kewɗi kamɓe fof ɓe kawriti ɗo hollirde koɓe mbaɗata eɗen ñaagui kawtal ngal yo ngal won kawtal nafowal ngal wonirta kawtal nafowal nan ko yilorde fedde nde so ari hawrite mabɓe hollitiɓe ɓe kolliti kamɓe holkoɓe gone e dow mum koɓe liggoto yoɓe kaal holko woni goƴaji mabɓe holko woni caɗele mabɓe tawa arɓe ɓe kadi ene kumpito ko woni goƴaji ɗi nanna ɗum e programme ji mumen ɓe dokkodira hakkillaji holno koɓe liggorto ko ɓurata dañande ɓe gartam eɗen bismi noon arɓe ɓe foof ɓe gari koye wuuro mabɓe bisimilla mabɓe eɗen bismiɓe e inde président Mansour Kane eɗen bismiɓe e inde secrétaire général Mamadou Bocar Sall sen gasni joni ma en gaccu président Cheikh Sadibou Tandian président bureau exécutif international Fouta Dev weddo hen kongi seeɗa nde puɗɗen huccande ko woni ko addi men ko ɗo so wadde jewte ɗe rewɓe pewjani men e nder programme mumen ɗum joni maɓe kal programme o holko woni mbeɗe wiya tan raɓɓikinade en udditi ngal ɗo kawtal en udditi kawtal hakkude rewɓe wayloɓe e fedde Fouta Dev mi salmini moon mi juuri moon président Tandian min mbima nawari donc bisimilla ma e bandama rewɓe teeseur la parole est à vous. So wiyama fedde Fouta développement woɗo hat tan e création fedde nde onon rewɓe harleɓe comme on appelle wonɓe gaay wonɓe to yo tow oɗon jokkodiri par rapport à ce que vous transformez, ce que vous produisez. Ɗum wonata addata ko ɗum waɗata gartam, je veux dire. So to waɗama produire ɗo waɗama produire to onon entre vous oɗon mbawi wadde échange d'expérience ko pewnoto on ko yiye ande
Certaines coordinations, on a compté les femmes transformatrices d'un côté et les femmes transformatrices de l'autre côté pour que leur échange, leur expérience soit partagée. Nous avons fait des Fouta développement international parce que nous faut aller en principe. On a nos experts, mais comme l'a dit le président Idrissa Ndiaye, souvent on apprend avec vous. Vous les femmes, souvent on apprend avec vous, université, donc à partir d'une certaine expérience, on encore, on a un développement halta qui sans dépôt, développement halta qui sans dépôt, développement halta qui sans sukabe, hande kono gondo, yes on a rêve, ce foot développement tidi. Donc je l'ai dit très clair. Ce foot de développement international, c'est à cause de vous, votre mobilisation et surtout les relations que vous entretenez entre l'audiovisuel et la femme, c'est tout. C'est aussi quelque part elle qui rapproche les gens. La femme est tout, mais en dehors de ce rôle, elle a un rôle qui rapproche souvent les hommes. Et ça c'est très important dans une association. Donc je vous remercie beaucoup et je dis encore vive les femmes comme j'ai l'habitude de dire. Pour moi c'est les femmes qui bandiraɓe jamwale mon jamñalle mon bandiraɓe rewɓe min calmini on min juurima on min beltima ka Diberto weltare nde ganduɗa nde ɗemgal wawa haaldum ko ɓerde tan wawi hollirde e weltare amen te mbeɗen ni onon ne ko noon saabu immade on to woɗɗi woppude on haajuji mon arde wadde haaju Fuutankoɓe. Vive les femmes de Fouta d'Air, vive les femmes de Fouta d'Air. min beltima e mon no feewi gila Fouta nde fuɗɗi ha joni onon tinni darde moɗon e Fouta nde e ɗum ɗo holliri ɗum e ko immi rewo ko e ko ari ɗo ko dillata e Fouta nde ko hande sen ƴeewi wat rewɓe ɗe ɗawaka hen so Allah on jarama no feewi e waɗi ɗum noon ko en kalti e Fouta développement ko fedde nde ganduɗa nde ina serti e pelle ɗe gowɗen jogade ɗe en kalti mbiɗen wonde ko ɓuuri hewde mbeɗa andi oɗo gorko hono Ibrahima Niangma haala hen ko ɓuuri kalanmi ko ɓuuri hewde e ko ari e meɗen te ari ha heewi ko wiyete ONG ji ko wiyete programme uji rewɓe projet ina heewi gila indépendance are meɗen kono nafoore mabɓe heewani e meɗen holko waɗi ɗum soɓe gari ɓe gaddata heewa kamɓe e koye mabɓe ɓe kutoro ɗum ƴeewe ONG ji soɓe gari ko 4x4 uji 4x4 ono gandi way cher ɗo e Sénégal so tawi ɓe gaddi kalisaji caggal leydi ɓe coodi 4x4 uji ɓe lowi galleji ceerɗi ɓe dañi salaire uji ceerɗi cikkuɗon million ngaji ɗi ɓe gaddi caggal leydi ndi wonko heddoto haɓe mbaɗɗo woydu walla ɓe mbaɗɗo ɗum ɗo voilà ɗum ɗo noon poɗɗen jangguinde ɗum ɗo woni mission Fouta Debe wonde e sera Foutankoɓe wona amin ƴetta projet ji amin beddo on so ari gandon hen woynu walla forage waɗe ɗo e hitande duuɓi ɗiɗi maaye bona taw sonno ɓe gandinino Mariam
hono oɗo forage hono toppitorde so boni holno fewnirte holko manque makko ma wowɗon ha ko juuti kono wonno Mariam kañum anda hen haydara koko adda tan mbuɗu mum yahani hen peeje mum ngala hen namdaka hol tawi ene sohli walla sohlani donc wiyata ɗum ɗon ko kaari en gari ɗo mbaɗi ɗum ɗo ha ɓooya yaaha wona ɗum cohluɗen ko enen e koye men soɓe gaddi forage o ɓe gara ɓe nodda en ɓe mbi onon cohli forage amin cohli gare noon disnodiren hono min kalana on taw ko wayno holmo mbiyaɓe ɗo mi haalino professeur Ibrahima Niang ha joni waɗa référence makko o ara koye mon o jeeya ko sellil mon o jeeya o ɗawata on gandal makko o haalana on oɗo forage so darnama ko ni poɗɗen wadde taw o bonata so boni kadi ko ni o fewnirede haade mo bonde gaare enen jogui sellil goto fof yo wat mbuɗo muɗum mbuɗ tan ko mbawɗa foof mbaɗen ɗum ɗo so tawi forage o boni pewniren gueɗe mbaɗi noon so tawi on peeje mon namdaka ko adi hay gon mon tottata kono tawi onon fof on goni e Fouta développement on goni e oɗo cellule sollin jum so tawi wonko woni ɗo tan onon fof on mbaɗat jogata hen softede wadde donc ko yeru tan dokkumi on mbiɗen noon gonen ONG ji koye men ɓe ɓurani en gandal ɓe ɓurani en jawdi ɓe ɓuuri en tan ko miijo ɓe ɓuuri en tan ko joddade enen en joddoɗen kala kono kewe ɗo taw enen baddata enen gandi Fouta enen jogui fartange so mi imima ɗo mi yeehiɗo oɗo bandiraɗo debbo mbeɗa jogui haaɓi sy miñum mawnum Sehinab Abou Sy somi yeehi galle makko mbeɗa roni sakam somi ari wi jaam ñalli wonde jaam waali o namdata komi holno jawtami est ce que mo aroye Mansour holno jawtata jamais ɗum firti ko mi wonat ɗon ha ande Allah haaji mi yaaha enen fof ken goto ɗum ko fartange Fouta oɗon fartange noon jiɗɗen hutorade kadi mbaɗen ɗum e développement gande enen daɗa ha no feewi wonmo kaldannomi joni o wi Fouta gueɗe mum kewɗe inan Dakar gueɗe mum kewɗe nan Nouakchott gueɗe mum kewɗe nan banggueji goɗɗi ko fonno arde Fouta so ari heddo to on paami ko haali ko heewi ko fonno arde ka heddima nokku goɗɗo donc mbaɗen feere pinanen ɗum ko adi foof noon aɗa to finande ɗum ko onon rewɓe saabu onon tawete e galleji ɗi onon nehata sukaɓe onon toppito galle guila e laaɓol mum onon toppito joom galleji mum onon toppito foof gimmoɗon ɗon kadi jalton ƴeewoyon gadduɗon donc hol poɗɗo haaldede ko onon poti haaldede min beltima no feewi e rewɓe Fouta développement min jetti on e inde Fatimata Gaye ko debbo dariɗo so Allah debbo dariɗo so Allah te kadi omo ƴoƴani aduna o hande jaggudiren e makko kanko e adjoint ji makko adjoint uji makko ɗiɗi hono Maymuna Sow kañum e Coumba Sow ballodiren e mabɓe e ha mbawen yettinde jottinto ɗo min jafnima on kadi juuti no feewi saabu onon jogui programme uji kewɗi yo Allah wallu en yo Allah wallu walluɓe Fouta yo Allah waɗe mon barke yo Allah wat barke e ɓesguji mum yo Allah wat barke e dañal moɗon jaggodiren juuɗe gadodiren wonde luure tokosi goɗɗe hakkude men ɗe en goppi ɗum dennam oɗo Mariam mbeɗa yettam no feewi sono keɗo audio ji makko ma on taw wonde vraiment ko hono ɓeeɗo cohluɗen dennam Amadou Ba e ko wayi noon Amadou Alassane AIDS TV so tawi tan luural waɗi e Fouta développement o natti wonde neɗɗo yimɓe hono mabɓe noon no keewi e meɗen donc mbatten hakkillaji jaggodiren juuɗe guitten luure tokose gonɗe hakkude men kadɗe en yaade ɗi mbiyen enen fof ko hen neɗɗo goto enen fof poti ala capato ala jolfo ala halpular ala séréer tawi koye Fouta gonɗa koye Fouta développement jeeɗa on jarama assalamu aleykum mi yetti onon fof arɓe ɗo ummiɓe Mauritanie ummiɓe Sénégal e ummiɓe diaspora fof
e ko ɗum mbimi kay puɗɗiri ko Mauritanie Mauritanie puɗɗirimi on mbiɓe Mauritanie on mbiɓe Sénégal on mbiɓe diaspora mi weltima no feewi yiide ɗo jesse kewɗe yiide ɗo famille aji kewɗi enen fof ken fuurankoɓe min kam ko konngol gotol kalatmi so yimɓe jogui gonga on mbaɗi poste uji he gadda kalis yimɓe liggo par ce que fof liggo fof basi koye sukaɓe e rewɓe ko ɗon woni développement donc rewɓe ne keewi de coopérative il faut yimɓe ballaɓe noɓe gummiri yimɓe ballaɓe no mbaɗa emballage yimɓe ballaɓe diaspora o adda kalis ha heewa yimɓe mbaɗa feere yimɓe mbaɗa labɓe mate ko mbaɗata ko wonɓe diaspora ɓe ene jiiɗi ñamde ko wona ko watte Fouta ko c'est très important ma walle par ce que wonɓe rewɓe ene jiiɗi ñamde haako ene jiiɗi ñamde ñebbe ko ene babal jongen ene jiiɗi ñamde cooke donc mbaɗen feere yimɓe ñama ɗum partout fami mais ko ɗum woni eyi a jarama donc ko ɗum woni haala ka mballodiren junga mbaɗen junga e faandu enen fof ken gotum ko watte ɗo ko ene sohla e aduna fof ko ɓoyani ko min nuldina contenaire Chine contenaire ko fate e cakri chinois ji ɗi ñaami ɗum ɓe mbi min gadda ɓe gaz contenaire fami de min donki heɓde tomin coodata contenaire cakri min donki heɓde chinois no foti ko 1 milliard neɗɗo hayso foti waɗama cakri ɓe karta donc eɗen wayno leyti eɗen jogui donc mballodiren ɗum ɗon mbaɗen feere kadi mi répète ɗo devant tout devant le président mbaɗen feere logo Fouta Devo waɗe eko mbatten ko fof yimɓe mbaɗa ɗum yaata caggal leydi wona e nder Sénégal e nder Mauritanie e nder leyɗele saraji ɗi fof ko ɗum woni haala ka donc makko konngol donc mawni men guiƴi men sihil men Ibrahima Niang wara ɗo o yewtan en ko ɓuuri yacitade donc eko fate entreprenariat féminin ene wonde leadership hono debbo joguiɗo société mo jogui coopérative muɗum hono waɗirta ha ko waɗata ko ha feeɓa ha yooɗa ha yaaha caggal leydi ha yeeyo bisimillahi rahmani rahim bandiraɓe mi salmini moɗon onon fof arɓe ɗo hene ɓe debbo hen gorko hen mi rewni salminago ngo e président men Mansour Kane yantude e ɓe o wondi ɓe fof président ji ɗi hono président du bureau exécutif mo ganduɗon ko Cheikh Sadbou Tandia mbeɗe porfire hen gam duwanademo kanko yo jogoro jaam kanko e waɗaɓe élire fof suɓaɓe ɓe tawa kadi koye enen fof kadi dakkori nde mbaɗa oɗon choix kamɓe fof hay momi limani inde mum yo jogoro jaam salminago faade Idrissa Ndiaye kañum e équipe muɗum fof jaɓɓugal e darde e ha enen fof oɗo assemblée général wawi rewde lawol la budda mi rewa hen ɗo henni hare taw en puɗɗade golle mi yetti mi salmini mouvement des femmes e hande e kadi présidente baɗaɗo élire hono commission des femmes Fatimata Gaye gonɗo to Canada mo ganduɗa mbeɗe yanti e hono président men Mansour Kane ko sifi e makko ko mbeɗe yanti hen la budda kadi mi rutto hen hara mi a nadde golle ɗe no fewi min nane ko debbo mo ganduɗa mo kumpitimi golle muɗum hay sinno ko seeɗa waɗi saaha e dumunna ɓennuɗo seeɗa mi yeehi to Canada mi yindiri e makko o inviti kam o noddi kadi ganduɗa jibinande o Fouta développement wonɓe Montréal foof o waɗi kadi hirande o waɗi hen ñebbe ɗum noon mbeɗa andi ko hoore makko o waɗani min mbaɗi hen jewte pewɗe kadi gandumi ɗo tolni hande wona tan to batte rewɓe daranade ganduɗa rewɓe no foti yarude ala ko daranade hande Afrique fof no foti yarude yeeso ko daranade hande développement d'une manière générale beltanimomi hen ɗum noon ko passage tan pour yidde tan wadde hen témoignage to banggue makko kono hande gande kala cuɓaɗo ɗo henna hande ko golle mum ene mantini tan ko ruttoade kadi e félicité mouvement des femmes nde jogui ngoɗo miijo teddungal kadi mbaɗi kadi e yeeso amen gam wawde yewtenande moɗon ko faare affaire entrepreneuriat et leadership féminin Seydam Mamoudou Bocar Sall wonko haali hen heddiɓe ɓe kadi wonko kaali hen ngal ɗon teddugal noon mi rutti ɗum won onon mouvement des femmes ndaw ko jinmi
saji mi wiide ndaw ko jinmi wona ko mbawmi walla meccal ngal ala hono yammi ne mbayno leydi ene kompidi ɗum gasani ɓuuri mi humpirade ɗum ɗon waɗi mi wiide tan wonko jinmi ko duuɓi e duuɓi kene wona 15 mbeɗe liggoy e développement kono ko liggoɗomi e développement ko fof 90% des activités koye rewɓe tan Mamoudou Bocar Sall fiye ure coopérative des femmes ko liggimi kala ɗo mbawmi lefde des fonds kala ɗo mbawmi wadde des projets no ɗi jiiɗi fof ɗi ciforo ɗi kuccit tan koye rewɓe tagui ɗi wawde huccide ɗum e rewɓe ko wawde abbade e wawde ƴellidde debbo mate debbo o omo qima makko ene yalta no feewi darde makko ene wawa heptinede golle makko ene mbawa heptinede dañal makko ene wawa qimede wooda ɗo yetti kono so tawi aɓe liggo eɗen mbiya tan rewɓe ene daari eɗen mbiya tan rewɓe ko liggotoɓe eɗen mbiya tan rewɓe ko kañumen goni galle kañumen toppitto sukaɓe kono e nder golle ɗeɓe joguiɗe ala joguiɓe yiyande wawde walludeɓe e nder ɗeɗon golle hollaɓe laabi ɓe ndewa hen ɓe mbawana koye mabɓe janggoy e jaam tawa ala garowo wiyaɓe e wonde mbaɗe ni mbaɗire ni mbawon dañjen ala ko kamɓe tan ɓe paami ɓe mbawa waɗande ɗum koye mabɓe ɗum ne jeeya mine engagement am fort des années et des années ko mbeɗe liggodo e rewɓe ɗum témoignage nani hen lawol ɗum ɗo bord du fleuve banggue Mauritanie o ɗe tawno kadi ko toon golloromi mi ala kadi autorisation wawde arde ga Sénégal wawde liggade hen ko ɗum woni ko oɗo banggue tan ɓurnomi hedde ene saɗi wuuro ganduɗa momi arani momi dewridani e rewɓe momi waddani programme uji e rewɓe min cenga hen min mbaɗa hen hunde ko ganduɗa ko wawi wonde bancable wawa financement wawa dañede hen accompagnement wawa waɗede hen to batte ko mbiɗon ɗo hono ko mbiɗon hono entrepreneuriat et leadership ene yaaji no feewi ko addi foof d' abord waɗi ko gueɗe ɗiɗi leadership hande ene weeɓi weeɓani oɗon jiiya rewɓe hewɓe ne daari hen mbiya koye mumen ma taw aɗa mbawi wiyede ko leadership tawa leadership yagal ngal ngal hollitani no feewi ngal yaltani ene waɗa rewɓe kadi leadership agal no holliri kono leadership yagal ngal ne yaari e fannuji kewɗi kono ay leadership ko leadership tan leadership féminin no yiɗi fof o siforo gonga e mbi Fouta développement waɗata politique ko ɗum gonga kono gartiren haqqillaji men ɗi leadership e aren politique omo dilla hen holko dilliri hen so dilliranani hen tan poos makko ala o dillani hen ko addude waylo e nder rendo omo yiɗi situation ngaji ɗi no mbayini change omo yiɗi rewɓe ɓe mbawana koye mabɓe ɓe change golle no ɓe gollorto ni ne muusi on leadership enen Fouta développement eɗen poti fortude ɗum gartiren ɗum e meɗen firtani eɗen mbaɗa politique firti ko eɗen kutoro e leadership yagal makko ngal e darde makko nde e golle makko ɗe mate o wawa yuɓɓinde ɗum e nder mbaadi Fouta développement nde mbawen avance hande yimɓe hewɓe ene mbawi sifede comme no leadership en ni kono kadi ay mi haalano moɗon rewɓe hewɓe ene majja e nder leadership yagal ngal yo laaɓ très clair woni rewɓe hewɓe ene majja e nder leadership ma jafɗon kam noon min noon komi haal pulaar ni kono noon leadership ma ballon kam e wiide ɗum firde ɗum e pulaar nde mbeɗa andi kam ko bawɗo joguiɗo hattal e darde e wonde katante wawde lijjidde ko wawata naftude e rendo pulaariyankoɓe so jaɓiri hon noon ko noon so tawi kadi wonno jiiɗi ko enen ndendi hen comme janggowo tan min to batte wonɓen rewɓe joguiɓe bawal leadership tawa ene suuɗi walla taw feeñani wawata feññinde ɗum
ko hono niyene wawde wallude ɓe haɓe mbawa yiyede ɓe mbawa jogade expression mo ganduɗa ɓe mbawa jogade une visibilité kono oɗon visibilité fotani wande yimɓe fotani wadde écran vis-à-vis de n'importe qui. Je m'explique. Ndiafuɗon mi haali Farayes ɗum firti tan ko kamɓe rewɓe dilloɓe to batte coopérative uji ɗi so woni maɓɓe fotɓe wawde darade kaala yo daro kaala so woni maɓɓe fotɓe darade kollita golle mumen yo daro kollita golle mumen so woni heblaɓe yo keble ne moƴƴi so wala heblaɓe yo keble to batte heblo formation ngaji hollitirde ganduɗa dande mumen nde e nder rende mumen sibu ko ɗum technique aji so tawi a abbake e wawde maîtriser wawde wadde ɗiɗon technique aji e nder hoorema hoɗa e nder hoorema ɗum hankkadi guura ɗum janggo jaam hay sa yiɗi siforede no leadership ni no katante ni ɗum sattat seeɗa ɗum woni keɓɗa tan sa yiyama haal mbiya ko mbaɗɗo fof ne moƴƴi ala kaari ko président o haali fof ne moƴƴi ene yooɗi kay présidente kay ko on kay on gardini ɗum kono firtani ko présidente haali fof tan ne moƴƴi ko présidente waɗi fof amin ndewi caggal muɗum ala firti ko heddiɓe ɓe rewɓe heddiɓe ɓe ɓe gabboto ko so tawi présidente o won jangde makko ɗo tolni walla leadership makko ɗo tolni heddiɓe yo gabbo hen mare kamɓe fof ɓe gona des leadership mone mabɓe fof wawa jogade capacité ji wawa jogade doole wawa jogade gandal wawa jogade humpiro kala ɗo dari hucciti e laamu hucciti e pelle balloje hucciti ene a ganduɗa e pelle pabotoje ene wawi andude ko haalata ko ene seŋi ko liggoto ko ene wawi explique ɗum ne wawi kadi faccirde ɗum kadi so wonti ko yaade hawri hoyde kadi e pelle goɗɗe taw wona président tan yahata taw heddiɓe ene jokke on hurum ngam wawde yaade hollide ɗum ɗon so mbiɗa haala leadership e nde nannat hen ko haaloɓe Farayes mbiyata ko bonne gouvernance ay onon rew onon joom coopérative en oɗon mbaɗa golle baɗɗe fayida kono ko ɓuuri hande wadde caɗele e nder golle mon he ko probléme de bonne gouvernance heewi ɗo bonne gouvernance haala foof miijoji kucca e laamu mauvaise gouvernance ɗo henne ala transparence kono duttoɗen e koye meɗen duttoɗen e gandon kadi e nder coopérative uji ay mbe jogui konngol gotel mbeɗa haala mbeɗa wiya de temps en temps eɗen mbiya élu ɓurɓe mi gandal nan ɗo ne mbawi rectifiede mi un élu cuɓaɗo kono noon e nder cuɓaɗo yimɓe nawtat tan koto batte collectivité locale to batte mairie ko kanko suɓa onon mawɓe coopérative wonɗo ɓe secrétaire généraux ji ɗi trésorier ji wonɗo ɓe mamadou dibra ɗi kon suɓat on mbaɗaka de kon suɓat on cuɓa mbiyeɗon garduɗe coopérative mon donc so tawi e nder moɗon on mbaɗani ko wiyete hono moƴƴirgol gardi ardade gardigo woni bonne gouvernance on ñiŋete no feewi fewata te ɗon min hay ko kalami ɗo ko so yimɓeɗe oɗon développe ɗon oɗon jaña ɗon ha feere haqqillantagal leadership wawata yaade ɗum ko ma laaɓa ɗon ha gasa nde leadership o ara to batte entrepreneuriat féminin ene yaaji président ji haalɓe ɗe ɓe cifima hen ko heewi Mamoudou Bocar Sall o yettima e transformation ganduɗa des produits locaux waɗe emballage uji waɗe séchage ko gonga ko gueɗal tan e nder entrepreneuriat ina yaaji rewɓe wayloɓe ko ndematen transformation des produits agroalimentaire somi ƴetti tan ko ndematen ko ene yaaji mi natta hen niveau rewɓe gooboɓe rewɓe sañoɓe rewɓe awoɓe rewɓe yornoɓe liɗɗi koye transformation des produits agroalimentaire rewɓe dans le domaine de l'artisanat no yaaji ɓeɗon fof koye même
galle ngoni koye même famille ngoni koye entrepreneuriat min jinmi ko onon arɓe ɗo henne ɓe so wone moɗon ɓe ganduɗa enen jogui des coopératives walla des GIE enen jiiɗi janggo e jaam soit koɓe fuɗɗiɓe e entrepreneuriat o yoɓe gandu l'entrepreneuriat holno fotiri siforade maɗe golle ɗe batton ɗe oɗon mbawa dañde hen gartam. Aissa Diallo machallah joni kam jimmi andude tan hol commentaire ɓeyda jogorɗa ɓeydande en hen. eyyi ko ponnoɗen haalde fof sen tawi mbiyen ñang haali machallah o haali nafoore muɗum kadi holno waɗirte holno neɗɗo kadi rewat to rewat ha tengti rewɓe fuutankoɓe to ndewat ha moni mabɓe foof wona dabiyanke ɗum en naniri ɗum noppi men en jiiri ɗum guite men mataw mi ruttinta konngol ngol tan mbiyen technicien o yo rokku men pause. Allah ne tagi nyaude tagori nyaude